ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu towde mamaje gurela sarɓe ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno alpha djibril kane to ndulmaji dembe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal sumgoji bannoɗi ñande alet jawtuɗo hen o cetal tambingal yaltinde jencuɗi ɗiɗon sumgoji kikiɗe hankoɓe cakti ɗum ɓe kolliti e kala temedere Bassirou Diomaye Faye dañi hen kene wona capanɗe 5 piccala nogas e jeetati e kala temedere to leydi Mauritanie gendarmerie fawi juuɗe mum e yimɓe sappo taw koye fitinaji bannoɗi toon to Chegade ene tawe e nder falde 13 amour taw ko rewɓe ne yiltoɓe kanŋe kareli bannoɗi toon ha waɗi hen gañiɓe to leydi Mali Meneka ko ene tolno capanɗe 4 e jeetati camion woni ko yetti wuuro ngo ɗum ko caggal nde nguura ngakki toon caggal kadi wonande ɓe joguitiɓe armeji nde paddi ɗiɗon camion ngaji kabruji men mana en hato Guinée Bissau Guinée Conakry ma en jaa ha to Guinée Conakry kame Togo Benin ha to Libéria kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena woni tan ko coodata e kala ñalawma ene ɓeydanoma ngalu maɗa ɗum noon ko kanŋe pire sa sohli oɗon kanŋe pire holto jahata koto bijouterie concorde taweteɗo hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie concorde hakkude Douala e Dakar are dow moɗon sa yiiɗi humpitade oɗo henna bijouterie concorde holto tawete e nder Dakar jahata koto Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha to Brioche Dorée ɗo walla ni monument Serigne Bara Mbacké sa jokkodire ɗeɗo henna tongoɗe a seere caɗele ha laaɓi kanŋe ko faggundu mbaɗa e dande yonnuma jungo ma jalba an kala jooɗa tene kadi ko haalisma tigui e kala ñalawma ene ɓeytonoma so tawi ko cakkaji kanŋe kala sifa hinde leñol cakka ka jiɗɗa pegge mum jawe mum kotoni mum kala oɗo saaha sa yaɓani bijouterie concorde ma eɓen kollaɓe koɓe nunɗuɓe gonɗuɓe teni kadi leliɓe tafgo fewɓe juuɗe soɓe tafanima awde jungo ma walla dande ma a ñalladi yeɓede ha hiira bijouterie concorde ari e dow moɗon aɓe jogui wonande cuubuji moƴƴi laptuɗi joɗɗi giwɗi toon to leydi Mali kono kadi aɓe jogui lone sa waɗe guite ma tan an kala a yooɗat tene baraji ɗi ko haalis hoobira aɓe jogui montoraji luxe moƴƴi sa waɗe sammere jungo ma an hoore maɗa atinaɗe maɗa timmal manggal no feewi bijouterie concorde kotko hooba ha feewi ha garɗi ha yooɗi an hoore maɗa sa ari ma andu tigui rigui ko kanŋe tigui lalta fewna ha feewi yonnuma yonnanma kala kada sooda heena e ballal Mamoudou Baylel Sy sa yiiɗi jokkodirde bijouterie concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 83 walla mbaɗa 00 221 77 703 83 77 walla mbiyen 97 woni 77 703 83 97 musidɓe tedduɓe bijouterie concorde e dow meɗen an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to Corée du Nord
ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muduma gorel te a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. O wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje an neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdoulahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie naɓe kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymane Diallo sa jokkodire makko mawrokke tonggode oɗona ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogas e jeetati mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mine ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba kala kikkiɗe haade mon humpitade kumpital mona eɗen gadda actualité ji ko fati diine e ballal musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane. assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. en jetti Allah ko heewi. hande nayortoɗen koto banggue tañude korɗo. so tawi neɗɗo hoori ha hiiri an wonko Allah luɓorima e yaajede tañña ɗumen korka mumen ka foti noon a waɗan ɓe jaram ɓe jari walla a waɗan ɓe ñamde ɓe ñaami baraji muɗum ko Allah tan andi no poti. taw jatan ñamde hooroɓe tañña ɗumen ko wayno nawa jama tufam walla nawa jama ñamde baraji muɗum ko Allah andi no foti. Nelal sa sallam en haali hen haaluji kewɗi. o wi on mo taññi korɗo o wi ene woodani mo jobdi korɗo o fonno hebde ndi taw ustani kadi e jobdi korɗo o haydara. habri hadis o ko imam Ahmad e Tirmisi te ko sahih. o wi neɗɗo taw ene ñalli horde gila subaka ha hiiri pewjanamo ñamde o ñama haw haara walla pewjanamo jaram o yara haw ɗumɗita. ay so neɗɗo hoori ñalawma goto ko heɓata e baraji ko on ko fonno hebde baraji ɗi fonno hebde ko hoori ko dokkeɗa hono ɗin ɗon an ñamminɗomo o taw kadi ustani e baraji makko kanko korɗo haydara. nelaɗo Muhammad sallam kadi wonto o haali o wi on taññuɗo korɗo o ñammini ɗum walla o yarni ɗum taw koye e jawdi makko dagidi ay Allah ene taga malaikaji ɗi ene juula e makko kanko taññuɗo on ɗon korka ka ha korka ka maaya. e kala waktu jonɗo malaikaji ene juula e makko kanko. neɗɗo ñalli horde ha hiiri a fewjani ɗum ñamde ñaami ha haari walla a fewjani ɗum jaram yari ha ɗomɗiti taw koye jawdi maɗa lamdi ɗeke wona jawdi ndi laaɓani ndi ay Allah taga malaikaji ɗi ene juula e ma an ñamminɗo on ɗon kornoɗo walla an jarnuɗo on ɗon kornoɗo o ha korka ka maaya. kala waktu jonɗo malaikaji ene gara ene juula e maɗa. julde malaikaji koko jaɓete tan ko an jeyi baraji ɗi an baɗɗo ɗum o. e on ɗon hadis noon habri ɗum ko Tabraniyu habri on ɗon hadis. hadis goɗɗo kadi mo nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi wi on kadi taññuɗo korɗo ene juula e makko Jibrilu jamma Laylatul Qadri. so tawi jamma Laylatul Qadri ari Jibrilu ene juula e julɓe ɓe. kala noon mo Jibrilu juuli on sen jiiɗi mbiyen tew muɗum harmi jeygue on noon ñamminɗo korɗo walla yarni korɗo Jibrilu ene juula e makko ñande jamma Laylatul Qadri so ari. hebde jamma Laylatul Qadri weeɓani kono Jibrilu kam ene andi jamma Laylatul Qadri. Allah ne andini ɗum jamma Laylatul Qadri. Allah ene tellina ɗum jamma Laylatul Qadri yo juule julɓe ɓe. on noon taññuɗo korɗo Jibrilu so ari ñande jamma Laylatul Qadri ene juula e on ɗon. kala mo Jibrilu juuli noon on sen jiiɗi mbiyen tewmum harmi jeygue yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en ko taariɗen e ko perguitiɗen yo Allah jaɓanen korkaji men ɗennuɗi e paaɗi ardi ɗi foof. yo Allah hokku en tawede korkaji kewɗi. musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e Liksey Bagorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama. ɗum noon kirse damɗi e jawɗi kala e guertoɗe mbaɗon kumtaje belɗe no fewi tawna tan tufameje polle yimɓe ɗe bolko tan mbaɗon hen ko safi yimɓe ñaama ha deedi ɗi kewa ɓe belto. Allah weltano en jaɓana men korkaji men. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi. kumpital men leydi Sénégal catal woni cour d'appel de Dakar hanki o sakti jencude ndi ganduɗa sumgoji bannoɗe leydi Sénégal. ɗum ko ñande nogase nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ne hawre aleta ko nden ɗi ɓeleydi kala jaltuno gam suɓoyade kene tolno e million ngaji jeeɗiɗi e ko fayi woni ko yaltuno kanko on noon wonande ɓen cetal tambigal jencude sumgoji ɗi ɓe kolliti hanki o. jencude ndi koni hen yaari so tawi kayɗiɗo hen sumgoji ari hen yeeso ko Bassirou Diomaye Faye dañi hen kala 150 piccal
nogase jeetati rewe makko ko Amadou Ba onon dañi e kala temedere capanɗe tati e joyi piccala capanɗe jeeɗiɗi e jeenaya rewi hen ko Khalifa Babacar Sall on kadi dañi e kala temedere gotel piccala capanɗe joyi e jeegom rewi hen ko Idrissa Seck dañi ndiga piccal capanɗe jeenaya ɗum woni ko ɓe jaltini ndiɗon jencudi ko wona ɗum ko noon ko fate banggue conseil constitutionnel leydi Sénégal rokki délai wonande landaji yanoɓe ƴammoyde lefol laamu ɓe keɓani ɓe kala hen kay mo welaka jencudi ndi no yaltiri ni en jogui fodde wullitade ngol gullitagol noon ko ñalawma hande alhamis o ha yetto minuit so tawi kay ala hen gullitiɗo ha yetti minuit gasi firti hankadine huccante ko golle ko fati banggue Bassirou Diomaye Faye no jogori kay joɗorade e gardidi jappere muɗɗuma conseil des ministres hanki batu jagorɗe mawɗo leydi ndi hakkude mum e jagorɗe mum ko mbaynigu gon mbaynigu noon ko batu jagorɗe cakkitiɗo mo maw leydi ndi yuɓɓini taw kadi koye duuɓi makko sappo e ɗiɗi tugganma tan 2012 hay tanma 2024 tawni hawre nogas e jeeɗiɗi lewru mars hanki noon wo wasiyima wonande jagorɗe kala nde keblata dossier ji mumen pewna dossier ji pewna bureau ji ɗi ha feewa leema dossier ji ɗi kala ko foti hen wonde wona nde tawno équipe garowo keso onne kadi ma jokku golle muɗuma kono kadi wasima gouvernement o nde moƴƴinta ko fate banggue dottirgola ko fate banggue wonande golle e ɓeɗon équipe aji jogoɗi kay ƴettidde ɗeɗon golle kanko mawleydi Sénégal noon hande o maw yuɓɓina batu ɗoɗo kaleten batu toon to galle lamorgo to hakkude makko e cabine hakkude makko e équipe cabine makko woni chef de cabinet ji makko maɓe jokku hande yewtidde ɗum noon koɗo saaha mo kalaten toon to galle lamorgo to gam kadi waynodirde e ɓen e golle mumen ɓe o gollodiri tugganma tan 2012 ha yettiɗo hen ko ɗo hen kamɓe kala ɓe mbaynodirta siftinde moon kanko mawleydi Sénégal manda makko jofata ko ɗiɗi lewru fanduɗo hen ɗo ene hawray talata paduɗo hen noon so jomiraɗo haaji ko nden o gaynata golle makko e gardidi leydi Sénégal ha laaɓa siftinde mo noon kanko mawleydi Sénégal ma o ƴettoyi golle makko ɗum noon ko 4P taw kadi ganduɗa ma waɗi on neɗɗo nelaɗo e nder windere nde kala ɗum noon ko fate banggue koyɗe jaama kame kadi yurnitade gueɗe ɗe o toɗɗa ko cetal manggal no fewi kanko mawleydi Sénégal noon ma o iw e gendi leydi Sénégal o faya toon to Makkatul Mukarrama ngam waɗoyde wonande hejju makko ngam waɗoyde umra makko so iwi toon noon o joƴƴini taw wolisaji makko ko toon to leydi Maroc leydi ndi o yiɗi yindimo ko toon o joɗoyto kanko mawɗo leydi ndi Sénégal keddoto ɗen koye fannuji ɗiɗon Joe Biden ko hoorejo leydi Amérique windi ɓatake faade wonande hoorejo leydi Sénégal keso woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti on yo jogoro jaam kono kadi ma Amérique ɓeydu kadi gollodiral hakkude muɗum e leydi Sénégal ko ala ɗum ko kadi Canada e hoore muɗum wonande hoorejo jagorɗo mum kañumne windi ɓatake faade hoorejo leydi kesso o Alpha Condé laaminoɗo leydi Guinée gila toon to Turquie windi ɓattake timmuɗo faade makko kanko Bassirou Diomaye Faye ko ala ɗum ko noon hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hocci téléphone muma ɗum ko hanki o noddimo honi koye nofuru ɓe kaldi hakkude hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kankon Bassirou Diomaye Faye o holliti omo yonni jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam leydi Mauritanie kono kadi hoorejo leydi Mauritanie holliti koye fandare mum ha hande kay ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal nde tawno ko leydi gotiri kono kadi ko leydi cehilaɓe ɗiɗo kala sen guddi goɗon hello paɗen koye duwanneɓe tambiɓe faggudu gendi leydi Sénégal ɓe kolliti e nder nduɗo hen lewru mars tan ɓe jaggi hen kene fota wonde drogue e huuɗo bon kono feewi ko wona ɗum ko kadi taw ko poɗɗe ɗe contrefaçon guila tan toon to AIBD woni bowalaɗe diwoje ngal Blaise Diagne ha fayanma toon to Xaar Yalla ne tawe to Dakar kame Rufisque ne tawe nder Dakar Kaolack ha to Nioro ene wondi kadi toon to Keur Ayiba ɗiɗo hen nokkuji kala
ɓe pawi en juuɗe maɓɓe ha toon to Kafrine kala ɗiɗo nokkuji kala pawi juuɗe maɓɓe taw kadi koye kuɗoli a drog jonɗi no feewi kame leɗɗe ɗe ndewani lawol a baata eɗen gandi ko banque de développement africaine wannode jonde mum 150 jonde to Dakar lamorgo leydi Sénégal wawi sifande Sénégal ko ene tolnoyno ga 7 milliards ko préje franc CFA ɗum noon ko yidde fewnude lawol keddugo laabe Mali sen mbi Mali noon eɗen gandi leydi Guinée ne jogui Mali ngol lawol ko keddugo Mali laabe beele kadi ngol lawol ɓuuri wawde garɗude tawno ngol lawol ko lawol bongol no feewi taw kadi en sifande sakti ɗum to Dakar ko charge écoué taw kadi gardiɗo oɗon a fanno to Kaolack jonde taw ko patrouille dendaɗo hakkude koninkoɓe leydi Sénégal kame koninkoɓe leydi Gambie nden jonde jooɗi koto Kaolack ɗum noon ko heɓanade nden kay kisala kerol leydi Sénégal hakkude leydi Gambie taw kadi ko leyɗele ɗiɗi ɗe kala jokkodirta e oɗon a fanno teddorɗen koye leydi ndi Sénégal garten ko fade banggue délégation générale taw kadi ganduɗa ko ɓen tambiɓe hijjore yaade Makkatul Mukarrama hajjeyde suudu Allah teddunɗo on gardiɗo oɗon fanno Aboubacry Sarr o holliti wonande hitande hikka nde ɓe mbayli sawru mbaggu fandare mabɓe noon ko yidde ustade yimɓeɓe fereji ɗo nande kay yimɓeɓe kene ɓooya toon to Arabie Saoudite natti jarde noɓe ƴeewa tan noɓe tiɗɗodiri ñalawmaji ɗi taw so jomumen gaari ne kawra e hijjore so gayni tan taw ne mbawa hoodde taw wona joomum ne wona toon ha kalis mum gasa ha laaɓa heddone yeelo yimɓe walla ñaago yimɓe walla ene nodda e kala a banggueji kala pelɓodiral musgal waɗi hanki o toon to Pikine ɗum ko hakkude sukaɓe seppoɓe kame police bisuji ɗiɗi noon dañi duppeɗe en bis mo Dakar Dem Dikk kame bis goɗɗo jeeyi sababu noon ko police caggal kay nde jaggi toon woni sukaɓe tenti noon on biyeteɗo Mohammed Taya Diop onon dañi fiyede hen ha wasi hen fittadu muɗum jeeyi sababu noon sehilaɓe makko yaadi makko kañumen ne kolli mettu men jippi e booli mbaɗi toon désordre mawde no feewi duppi ponoje duppi beddi kaaƴe duppi biisa kono oɗo saaha jaam arti toon Gossana walla mbiyen Gassana ko wuuro ene wiye Darussalam tawete koye Gassana toonne kadi Darussalam Diepa ko en tawi nder Linguére ko père de famille woni joom galle ko kañum kay waɗi viol suka debbo mo duuɓi 16 o wattindi kadi firguidde on suka debbo caggal lebbi nayyi jinnaɓe noon gandano ɗum nde pelliti nawdemo toon to centre de santé tawa ko cawiɗomo yaara lebbi nayyi ko nden noon o joofi fiɗendu wonande on kay joom galle baɗɗomo ngal ɗon baɗalo on noon nde dari e yeeso sariya holliti noon kañum kay yeehi hen kono tawranimo kam bomri kono ɗo sa waɗama a déféré keddorɗen koye ɗin fannuji jeheten ko toon to Suwala wuuro wiyetego Ndeman ko tana musɗo waɗi toon ñande alet jawtuɗɗo hen no sanga gotal yimɓe ne jeehi wotoyde nde nden noon ko sehilaɓe ɗiɗo aynaɓe yanoɓe ladde aynoyde moni kala jogui ko coggal muɗum kanko on Aboubacry Ka ene wondi kadi e biɗeɗe Jubayrou Ka holli ɗum noon ko l'observateur en ɗum noon nde ɓe jeehi ɓe goroyi ala ko heddi kikiɗaɓe garta ko nden noon Jubayrou Ka o fi naggue Aboubacry Ka ɗum noon welanimo kanko Aboubacry Ka ɓe mbaddi hen noon pooɗi e duure haaɓe mbaɗi hen haare bonde no feewi kanko Aboubacry Ka o noon fewnte Jubayrou o fi ɗum noon on ne yani o waɗi mum laaɓi won hollitɓe ni koye dande he tan woni ko itti hen ko waɗa ɗum ko noon bammum on suka gorko base fittano mum joguino document ji ne wotoya ko toon tini kañumen gendarme ɓe gardi e nokku o so tawi noon ko kanko Aboubacry kanko Boubacar Ka o waɗama déféré hanki o to parquet mo Mbour ngam fadde toon a ñawore makko jeheten ko toon to Madina Gounass wuuro teddungo kala kay korka lewru korka so yeehi ha woni balɗe 17 hewɓene kewi immade kala banggueji ngam arde wadde ziyara to ceerno Mama Samba Lo haalanen holko saabi oɗon ziyara ceerno Mama Samba Lo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe
hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr kabruɗen ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass. eɗen gandi kala hornoɓe ñalawma talata o ko hande o woni 17 korka wadde noon ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass kala ñande 17 korka ko ziyara mawɗo ziyara patta walla mo waɗata ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass diwan mo Fass Gounass diwan Tambacounda diwan Ɓondu diwan Guinée Bissau Guinée Conakry diwan Gambie hay ni e toon to Dakar lamorgode Sénégal on bandiraɓe gummoro toon arde hawrude e oɗo ñalawma 17 korka ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass. Abdoulaye Sarr gandi 17 korka wonno wolde badide ko ɗum sawi to nagal suuɓi on ñalawma kalde 17 yonti ko ziyara mawɗo waɗa wadde noon guila ɗeɗo balɗe kala ɓe ganduɗa ko bulanseɓe fiyoɓe mbuuru ha joɗoɓe mbuuru kala ɗeɗo balɗe kala ko yewtide haaldude woni holno mbaɗirta feere ha balla ceerno jaɓɓade ɓeeɗo hoɓɓe tedduɓe aroɓe noon kadi ɓe ganduɗa ko dartiriɓe kadi fewjude kosomeje ɓene kadi ɗe balɗe kala koye haaldude e fewjude gonno gam wadde feere pende kosam jenɗam gam wadde feere mbawa wallude ceerno jaɓɓade ɓeeɗo hoɓɓe aroɓe kono kadi ɓe ganduɗa ko jogui yeyoɓe tamroje noon kadi ɓe ganduɗa ko jogui banggue follere kala hen goto kala hayni e nde wuuro ngo hay pelle gonɗi nde wuuro ngo kala ɗen pelle kadi daari defde ñamele defde kumtaji baɗɗe fayida hayni e nde wuuro ngo kala hen galle ko defi kala itta hen bool wawa lewtude ɗon nde galle ceerno de jama mawko ka Madina Gounass beele julɓe arɓe goto kala wawa humtade kumtade moƴƴiri kono kadi ziyara mum wawa timmude hano hannirta niyete denagal julɓe kala oɗo saaha Sara Abdoulaye Sarr gaari nanɗo galle ceerno gaari nanɗo diwal jama ka Madina Gounass jimal ngal en heewi tebtore kala machallah otoji bandiraɓe ko gumri banggue bang gam arde nde wonno hitande kala ene waɗa lawol gotol ɗo e nder wuuro Tutongo Madina Gounass kala ñande 17 korka Sara Abdoulaye Sarr nande dendagal julɓe kala diwan Pacana Kantoro julɓe kala ala keddiɗo kamɓe kala ɓe gaari gargol moƴƴol gargol bangol fayida sanne ɓe julde ceerno futuro ɓe julde ceerno takusar julde ceerno gueeƴo wadde noon ɓe hen koye jamma ko ceerno ɗaccita ɓe mbawa hodde ɓen kadi mbaala ha werta weeti mbawa kadi usade nokkuji men Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass fewde weltare TV Sara Abdoulaye Sarr machallah yewtere men buuɗal yurmede hakkude Saratu e lamɗo machallah yewtere en heeɗe kono kadi faamo kewɗen dañi hen no mbiruɗa ni wadde noon jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi oɗo hen ziyara baɗa to e mbiye jomiraɗo jaabo ziyara kono noon a yettaki Madinatu Sosoɓe e gardugol Mouhamadou Ibrahima Sow andi kamɓene kala oɗo saaha so yonti ɓe kewi addude ko ñebbe ɗeɓe ndemnoɗe kono kadi ko kamɓe tan a keroto ɗum a uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder leydi Sénégal sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie la gendarmerie national mo leydi Mauritanie fawi juuɗe mum e sagataɓe sappo ɓen noon ene jeeya e umminɓe fitina toon to Chakata taw kadi ko ɓen yilotoɓe kanŋe taw kadi ko fitinaji bannoɗi toon ha woodi en fiyaɓe ha tampina feewi nawa toon to Zouayrada ñalawma hande o noon wonande jagoɗo kono gendi leydi Mauritanie yeehi toon to diwan président Mor omo yahani go omo yahde état majeur général armée gendi leydi ndi ma artan men kabaruji men e gendi leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. En calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓuuri tengtuɗo e nder leydi Mauritanie gartaten koye battu jagoɗɗe wonnode ñalawma hanki o nogas e jeeɗiɗi lewru taw kadi ko boyi ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e gardogol mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani ene wayno baton guude wawi hono jabde wona ɗin kadi décret ji e hono oɗo projet de décret wawi kadi hono waylude e nawodiral hakkude leydi hono Mauritanie e wonande oɗo société noddeteɗo hono FASC ene wayno oɗo projet de décret jogui ko fadare e wawde kadi gollodirde e oɗo société gam kay wawde wadde ɗo taw kadi ko taw ko complexe mawɗo no fewi ko fate kono banggugol taw kadi hucciti koye e maayo ngo leydi taw kadi ko Mauritanie hani e laamorgo ngo wawde wadde wona gueɗe pawidiɗe no fewi ko fati hôtel taw kadi ko mawɗo baɗo jaɓɓoto taw kadi ko hoɓɓe aroɓe ɗo taw kadi ko wangade woni touriste en
ma wat capanɗe nayyi taw kadi ko sitta ko mawɗo towɗo no feewi fodde 120 taw ko suudu wonde capanɗe nayyi taw ko tillisaji kesi ɗi hani restaurant ji taw kadi mawɗi no feewi ma gon nayyi e piscine aji nayyi taw ko mawɓe e sukaɓe wondude kadi e ɗon de parcours ji ɗo fijjete hani e terrain taw ko football wondude kadi taw ko terrain de handball ɗum ɗo foof ma waw yaltude e oɗo kadi ko projet jiɗɗo waɗede hono oɗo projet ene jogui kadi nafoore mawde no feewi noɓe mbiri wonde e banggugol fodde kay aɓe jiɗno wadde ɗum waɗa guila ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati ha ɗon kadi fandare nde ko ujunaji ɗiɗi e capanɗe tati taw kadi ɗum wawi kono gasde ha laaɓi wawi kadi kono garɗinede ha faami ene wayi noon ko waɗirte ɗon ma won 1sappo e 1 taw koko million 107 ujunere taw ko kalis keso o ma waw kadi ligginde fodde capanɗe jeegom e joyo taw ko direct hani e 100 taw ko en direct ɗum ɗo foof ko golle payodinde ma wallu onno jibinande hono leydi hono Mauritanie kanko jaggogal ko fati e ñawore wawi hono bayyinde mum kañumne taw ko plan mum d'action national ko fati kay e haɓade wona e ɓen yimɓe no nawirte ni fadade noon ko ujunaji 24 ha e ujunaji ɗi e 26 ene waɗi oɗo communiqué noon wawi kadi tottede ɗum to koye ɓen gouvernement o leydi Mauritanie ha wawa yurnade oɗo plan d'action jagol gal ko fate ono gueɗe caggal leydi hani e ɓen taw kadi ko Mauritanie naɓe wonɓe caggal leydi wawi kankone hollude kadi wono kañumne communiqué mum eko yowiti e gollal ngal halfinagal ko noonne kay jagogal hon beddeɗe jaccingol wawi kono bañinde kañumne gueɗe nder leydi ndi jagogal kañumne ko pétrole e eau guirɗe wawi kañumne bayyinde ko halfina koyete jagogal hono pinal e coftal ɓalli e suuga wawi kañumne bayyinde ko totta ko ɗum ɗon gallo jagogal ko fati kono pinal e coftal ɓalli kañumne wawi wonde wadde kono peeje mum wiide wonde kañumne wonɗen jagonɗe cagga kay nde batu jagorɗe kono gasi kamɓe noon terɗe taw kadi ko ɓen jagonɗe ɓe mbawi kadi joɗade e ñalawma e hinje kay wonde kono batulli mabɓe ɗi ɗe tawno ko ɓeɗo jaggoɗe ko nande jagogal hon o guirɗe kañumne kay jogui konngol laamu mbiyeteɗo on nana wulsuroka e kañumne e jagogal ko fatte e pinal kañum e suuka hani e coftal ɓalli jogaɗe ko kadi jokkodira hakkude mum e jakka guendi Ahmed Sidi Ahmed Dieng e commissaire taw ko droit de l'homme action des relations kañumne hakkude jokkodira hakkude mum e jakka guendi Cheikh Ahmedou Wul Ahmed Salem Wul Sidi goto mabɓe foof wawi kay ono addude kono yiyande mum eko fatti noon e baatu jaggude hono bannoɗe oɗo noon gadde joguiɗo konngol laamu ngol wawi won haalde kay ko fatti kadi e ɓen sukaɓe fodde kay no gollirtine ujunaji ɗiɗi e nogas nayi ha ujunaji ɗiɗi e capanɗe tati taw kadi koye fawi koye plan national moɓe kadi ono mbanno e yidde kadi haɓade e wonɓe ɓen sukaɓe no ɗannirtoni ɗum noon ko plan o ko d'action ko ujunaji ɗiɗi e nogas nayi ha ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum noon ene wayno o jagorgal ko fatti e kañumne e caggal nde rokki goto foof e kamɓe ɗe jagorɗe konngol o noon joguiɗo jagorgal ko fatti hono pinal e suka hani e coftal hono ɓalli arti hen tigui mbiyeto Ahmed Sidi Ahmed Wulle Dieng wonande kay ko ɗen taw ko toɓɓe ɓurɗe wonde mo himno ko fatti kadi e cukagu hani e wawde kadi ƴewde kay ko wiyete ko ɗon e ɗin duuɓi taw kadi ko jeegom batte ɗiɗi tawta ko tigui rigui aɓe mbawi kadi kono wallede e tigui rigui aɓe mbawa jaltude e fatara moɓe gondi o ɗo ko jagorgal walla gati hono leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani caggal kay nde windno hono ɓatakou e faade on gardiɗo taw kono keeso mo leydi hono Sénégal o oɗo sahade kanko o ardi koye e mbadi kadi kesiri wondi kay ko gardiɗo taw kadi ko union africaine e hoccidde e kanko haaldude e téléphone kanko e on gardiɗo leydi hono Sénégal keeso puulo wiide kay yo jogoro jaam ɗum noon kanko o rutte mum kadi konngol wiide kankone amo ñaguide kadi leydi hono Mauritanie hono jaam e ƴeeyaki kadi hono jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe ha wawa garɗude no hannirta dayete ni ɗum noon ko Sénégal e Mauritanie ko leyɗele ɗiɗi gurnoɗe guila hanki taw hande arani Sar Abdoulaye Sar ko ɗum no tonguɗen e habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw koye dade musidɗo moon Arsane Oumar Boyti gorko mo Sandog gam weltare Ayawood TV.
Alhassan Umar Mboche président Union africaine woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki wo bismima horeji leydi Congo RDC Congo woni Feleste Sen Sekedi ton to bowla di waje ngal ton si jillu balli ɗiɗi cehilagal kame golle kono kanko horeji leydi Mauritanie o fodi wonande kay ma o duusodir leydi Congo beele jamne wawa dañede toon ko ɗon noon wo noddi nando makko mo leydi Angola jaɓɓal ngal jogui yidde dogde koyɗe jaam hakkude leydi Congo kamene wonde Rwanda nde ɗeɗon koyɗe jaam jokkata kanko hooreji leydi Mauritanie o holliti ma o daro hen darde makko no fonno uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie to leydi Mali hanki o hakkude colonel Assimi Goïta hooreji leydi Mali par transition e nando muɗum joom towal woni wonande Vladimir Poutine téléphone hanki hakkude mabɓe kaldi téléphone ko juuti on téléphone noon ɓe kaali jokkodiral kono kadi ɓe caali wonande jangu wangu toon to Cité Hall mo ganduɗa ne tawe e nder leydi ndi ha waɗi temedere ko fawi neɗɗo mbasi en pittali men ɓe kaali noon ko fate céréal yaltinde ɗum toon to leydi Russie ha yetto to leydi Mali kono kadi ɓe kaali ko fate engrais wallide remoɓe leydi Mali ha mbawa dañde ɗum ɓe kaali ko fate banggue éducation woni jangde e jokkodiral to banggue énergie woni kuɓɓama ha tenti noon ɓulli ko fate banggue taweteɗe nder leydi ndi kono kadi ɓe kaali ko fate nden kay kisala ɓeydude ha leydi Mali ɓuura jogade ndimagu muɗuma ɗum ko yewtere nde ɓe kaldi hanki o e téléphone duuɓi tati gasi transition ngu laamu leydi Mali ɗum ko caggal nde ɓe polluno laamu Ibrahima Boubacara Keita gonnoɗo hooreji leydi Mali jaltuɗo aduna ɗum noon ɓe pollunomo ko 17 lewru août 2020 ɓe kollitino wonande transition kay wonata tan ko lebbi 17 caggal noon ɓe kolliti ko duuɓi tati tan ɗin duuɓi tati noon ɗi timmi ko hecci hanki o ha timmi net ko wona ɗum konon yogay landaji dawrugol taweteɗe leydi Mali ɓe erima transition nde ɗoftoto wonande sartal leydi ndi ɗum ko caggal wonande nde transition mabɓe joofi oɗo saaha kay hay sene ɓeyde woto diw lebbi 6 walla ni ɓe tottiri ɗum jamburu en ɓen mbawa suɓoyade sumgoji siftinde moon wonande sumgoji leydi Mali fonno latade ni koye lewru février e nder ndeɗo henna hittande ko wona ɗum ko noon wonande dirtinanoma kono hokkiraka taw holko jeyno sababu dirtina ala kala happu goɗɗo nanggaɗo hen ko wona ɗum ko noon RPM eɗen gandi ko landa horeji leydi jaltuɗo pollano ɗo ɓenne erima ko ɓuuri yawde laamu ngu nde artata e juuɗe civil en keddotoɗen koye leydi Mali gouvernement mo leydi Mali haaɗi kala ko fate banggue dillere taw ko ɓen dawriyankoɓe nder Bamako e hoore mum taw kadi ganduɗa koye coalition ngaji wadde dille e poɗodi e pottite kala ɗum noon ko anji ɓittinde yahoɓe ne garta caggal wona koye korka woto ɗum tampinde yimɓeɓe ɗum woni ko laamu ngu hujjori wonande Meneka ko ene tolno 42 camion taw ko sarsuɓe marchandise guura ha teddi kañumen jetti to Meneka wonani welnere mawde no fewi finoɓe toon ɗum ko caggal teskede guura ene ngakkuno e nder wuuro Meneka guila e gueɗe kewɗe ɗeɓe potata hutorade siftinde moon lawol Meneka e kala saaha joguitiɓe armeji ne kewi kay uddude ngolɗon lawol ha caɗele wona ko teska hena gartaten koye oɗo hen enseignant chercheur to banggue économique jangguinowo witto faggudu banggue towɗo wiyeteɗo Etienne Fakaba Sissoko weddama e nder kaso ɗum ko hanki o ɗum ko caggal nde o nanggano ñande 25 nduɗo hen lewru nanguira noon ko windudemo bindande e nder hello makko Facebook omo haala hen ko fewani ko fate laamu transition ɗum noon yiira ko ñingde laamu ngu walla ni ko yennude laamu ngu jeeyi saabu o nangga kono jogori ñaawo yede ko 6 lewru me ko hanki noon o wedda e nder kaso to Guinée Bissau Malam Bekkaye Junior ko ɓi gonnoɗo hooreji leydi Guinée Bissau on ɓi gonnoɗo hooreji leydi Guinée Bissau jaltuɗo aduna gila tan 2012 ko ɓiyum o jarawo duuɓi 50 ko fawi duuɓi 52 kañum ñaawa taw kadi ko duuɓi 6 e kaso toon to États-Unis de Amérique ñaawira noon ko fade banggue trafic héroïne
ko huɗo bon ko drok towɗo wiyete noon ɓe nangano ko toon to Dar es Salaam mo Tanzanie ɓe nawa toon to Amérique ko hanki ñawore makko yani a toon ko fati banggue Guinée Conakry Porcé ñawore wonande 27 septembre 2009 e gardugol ngan sanga Moussa Dadis Camara eɗen gandi koye ñawore mum wonno kene tolno jone hitande fawde délégation de la CPI Cour pénale internationale taw ko cikko procureur Karim Khan ɓe jettima to Conakry ɗum noon ko gam tawtorede ko fati banggue ñawore nde ganduɗa oɗo saha koko saggi no fewi taw kadi ndeɗon ñawore ko ñawore e wargoji bannoɗi toon ko ganduɗa temedere capanɗe joyi neɗɗo mbasinen pittal men sukaɓe rewɓe hew mbaɗa hen viol hewɓe kadi a gaña e nder oɗon fanno tribunal tribunal mo siggiri hanki ñaawi kene tolno e sukaɓe 11 taw ko seppunoɓe e yontere yawtunde gon seppo noon ko wullitade kuura ala ha gon seppo yi ha jibini yimɓe ɗiɗo maayi hen ñawore mabɓe noon mabɓe lelo kene tolno e lebbi 18 moni kala e mabɓe e kaso dañi hen noon ɗaccitaɓe woni hen ko ñalawma hande o jogori a ñawede paɗen koto togo wonande kuulal kesal jingal waylude yogay tugnorgal leydi ndi ngal kuulal nawa ngal toon to suudu sarɗeji leydi ndi gam rokkude doole e sembe horejo leydi so tawi kay woni sungoji guittama ha laaɓi hankkadine horejo leydi suɓɗete tan ko toon to sarɗiyankoɓe cuɓoto tan hoore leydi jooɗo évêque tambiɓe Issa yankoɓe leydi kolliti hay loppeta ko waɗa ɗum ko noon lundo leydi ndi woni opposant ji leydi ndi kañumenne moɓodiri hanki waɗino seppo hakkude mabɓe police kame garantoji kala ɓe kolliti ngal ɗo kuulal kay ngal taccata ko nawrude leydi ndi caggal tobbene yontere yawtunde ko pelle joguitiɗe jani toon yogay guure jonde ko wayno wuuro wiyetengo Segbana sanga 2h jamma ene wondi kadi e wuuro wiyetengo Kandi kame maaro ɗeɗo hen guure goni janaɗe haalisaji kewɗi noon nama toon waɗi bitika waɗi galleji duppaɗi hen caggal noon gouvernement lendi nawi toon armée jonɗo no fewi ko wona ɗum ko noon on région waɗama kuulal hirtolelo woni couvre feu fuɗɗoto tan ko 19h ha faynma 6h subaka woɗɗani kerola hakkude mabɓe to banggue Burkina Faso to Libéria tribunal France ñaawi gonnoɗo ex commandant rebelle taw ko libérien biteɗo Kunti Camara ñawanoɗo 2022 kaddi gurdam kaso nden ñawore nodditande yani hanke o ma o lelo duuɓi 30 kaso taw koye fitinaji ɗi o wanno hitande 1999 ha yetti hitande 1999 jeeɗiɗi ɗum noon koye combat harde o waddano e Sahla Taylor kanko no teskira ko yoɓade pittali yimɓe hewɓe no fewi paɗen koto jolam jaɓeri to Gaza tugganma tan gila altina ha yetti alhamisa hande o kala ñalawma e jamma kala ko bomboje gulɗe jaw jippoto toon to Gaza pittali kewɗi kay jalti e ɓalli jomumen taw yaltin ɗin pittali ko armeji leydi Israël ko wona ɗum ko noon toon to Gaza ha femato Khan Younis jamma beɗɗo e no ɓe keeɓi bomboje gulɗe jaw ha ganduɗa kene tolno e 60 neɗɗo mbasi en pittali men gagani loni wotino yo guero darto ko ɓuuri yawde e lenima wi koɓe nanguɓe tan pétrole ɓe beddi kadi e jeygue ɗum feccinani dartade woɗɓe kay jogorɓe wonde kayamɓe ya ko tawiteɓe to hôpital Jérusalem hôpital mo Augusta Victoria on hôpital noon Gaza winaɓe hewɓe gañiɓe ne tawi toon kamɓe sukaɓe rewɓe Israël rokkiri yamiran yoɓe jaltu toon ko ɓuuri yawde e yaccade andaka noon holkoɓe jogori wadde ɓen so tawi jalti toon ne gonde ɗeɗo henna gañande Ukraine Kiev holliti heeɓi kañumne doronaji jonɗi no fewi e jamma beɗɗo hen o 27 drone ne sawi missile iwi toon to leydi Russie yani e nder leydi mum hen 26 ɓe bonni ɗum dañi noon ko fetti bonni toon kuɓeje wari kam e gañi e ko heewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital min gaddanno mono kikiɗe hande o to Madina Gounass ko Amadou Sambalo iwɓe banggueji kala gam arde ziyara ko noon gatto leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj actualité ji men leydi Mauritanie fadde banggue
actualité ji men gueɗe diine ko ceerno Ibrahima Saydou Kane artani men ene moƴƴi kay on korɗo mo ala no feewi ñammine so tawi jaral a yonti ɗo e haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena